Ballon d'Or, calminaali ɗi wota keew no feewi, mi alaa crédit ne njaafoɗaa. Janngo mami nelde 2000 ouguiya. Ƴettana kam prévente oɗo album MC Mallo. Le 29, 29 mai so Allah jaɓi. Taw ko mi garo, aɗa selli. Koye laawol ngol, min woni invité d'honneur. Ko mi cooda kadi kesi ni pour mboɗo heɗoro ɗum album o. Kono wi waajiɓe, sabu Allah no ala violence dey. Yo ɓe ƴeew sécurité o ñoof. Ah bon, MC Mallo a fait ça. Ko soyneten ɗo yonti amin ero Rap Rimlaka. Le 29 mai, ko sortie officielle de l'album MC Mallo Toñaɗo. Salam alaikum, salam alaikum, merci et bienvenue sur la chaîne DJ Ben Production, la chaîne dont tous les chroniques sont bien détaillées. J'espère oɗon e jam, min mboɗo selli, alhamdulillah. Certes, on mbayri yiide ma, mais ça va quoi. E hannde noon en ngarani waɗde chronique, hannde ngarɗen waɗde passer juste une information. Information mo nganndanɗaa hoore ma concerne ko hip hop pulaar en général. Juste pour vous informer, album MC Malle, Toñaɗo, yaltata le 29 mai, inchallah, à la case à partir de 19 heures. Entrée o noon ko 2000 ouguiya avec clé USB. Bon, e nder heen, y a des artistes ɗi nganndanɗaa hoore ma mbaɗi heen sound, mbaɗi collaboré, mbaɗi sound, donc on peut dire featuring, woni Adbasi, Abda MC, My Flow, Las MC, Le Baron, Baba Ly, Fakko Leñol, Ennemi Fenande, Big César, Momzo D, Wakki Lanto e Big Dimo. Donc kamɓe fof ɓe ndenti, ɓe mbi sound o, juste pour anndin yimɓe ɓe sortie officielle MC Malle ko le 29 mai. Mais so tawi en nani kadi album, so en nani Toñaɗo en général, Toñaɗo, y a beaucoup de gens nani innde nde, bon, cikkata ko innde ni ni rek quoi. Mais so tawi on naati internet o walla YouTube o en général, mon, on tappi interview MC Malle, pas mal. Donc o waɗi des interviews pour rokkude, waɗde promouvoir album o, ainsi de suite. Mon jaa, mon nganndu pourquoi o wi ɗum Toñaɗo. Mais so mi ari rek pour mbo explique mon heen seeɗa en général, sen Toñaɗo, avant tout innde nde ko universel, ko universel Toñaɗo. Donc partout to neɗɗo woni e monde o, so yii ɗum, ene mema ɗum en fait, ene mema ɗum, parce que Toñaɗo, aɗa yiya neɗɗo ene waawi tooñeede taw koye politique, neɗɗo ene waawi tooñeede donc e amour, janfo, neɗɗo ene waawi tooñeede kala bannge. Donc cela veut dire Toñaɗo en général, neɗɗo fof ne waawi yiitaade heen e hoore mum. Mais e constat goɗɗo mo min mbaɗi heen, une fois no ɓe mbaɗi informé yimɓe ɓe, le 29 mai woni sortie officielle o. Ɓe mbaɗi heen kadi yimɓe, won information nder mo ɓe ndokki yimɓe woni hollum, kala garoowo yo haɓɓu masque. En njejjiraani donc l'effet coronavirus o nan ɗon en même temps. Mais toujours une chose très, très, très importante, ngannduɗaa hoore ma mo mbaɗi kadi, ɓe mbi alaa hare, alaa violence. Donc kala garoowo le 29 mai, donc yo ardu deeƴal, ardu deeƴal, kadi ngaren mballen artiste men MC Malle. MC Malle ko artiste mo nganndanɗaa hoore ma, hay gooto wattaama présenté hip hop pulaar hannde. Donc ko noon mbatten, njiyen le 29 mai, inchallah, à la case, mbaɗen mo soutenir. Donc ɗum wonno ko min ngarno hannde haalande mon. N'oubliez surtout pas de vous abonner à la chaîne DJ Ben Production et activer la cloche de notification afin d'être courant de nos prochaines vidéos. Mi salmini mon, mi juurima. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aleykum salam, salmitima. No mbaɗa, aɗa selli? Mbaɗɗa e tampere? Bon, minen ko min rewɓe yaade tan, hamin naati e nder galle o. Nde wonno noon gonɗen ke événement mawɗo, sortie officielle album MC Malle. Est-ce que aɗa anndi MC Malle? Bien sûr, mbeɗa anndi mo kay, ganndal gawri, gorko mo Bakaw Daande Maayo, walla sa welaama kadi nawata mo Ɓoggee dow jeeri. Ah, aɗa anndi MC Malle. Ko mbawɗa wiide amen le 29, foti yaltinde album o, holko mbawɗa wiide banndiraaɓe ɓe? So wonaa wiide banndiraaɓe ene nodda e keewal, kala leelɗo annda place o perdi. Yimɓe ɓe nodda e keewal. Le 29, inchallah, o la case, omo yaltina album makko biyeteeɗo Toñaɗo. O ɓooyi noon daranaade ɗemngal Pulaar, o ɓooyi kadi haalde, yiɗde tintinde haal Pulaar en ɓe. Omo darii darnde mumen lang. Ɗum noon oɗon nodda e keewal. Oɗon nodda e keewal banndiraaɓe mbiyo mbimi e mbimami, alaa gaccaaɗo hay gooto, alaa jejjitaaɗo. Oɗon nodda e keewal le 29 à la case, billet ko 2000 ouguiya avec clé.